Angola, Egypte, Afrique du Sud, Kame, Zimbabwe, Ndendi e mudum ko wona dum ko kawre barrage seng Afrique e datundal yahdu coupe du monde ha joni fole tiru winder yanke wolata ballon Nigeria Kame RDC ma kawru hande yamde sappo e jeenayi e kawral timmode goto e mabbe heba ticket fodondiroye e leydi goddi ngam non dabbude ha joni tawede on coupe du monde mayn gartu kadi ko wona dum e flantere FIFA kawri ceylagal kewdi mbadi e dedo baldi hanki Brazil foli Sénégal idi e kowal men gartu hen kono teddubi mayen gartu e folotiri winder yankewo lato ballon be dubi sappo e jeedidi fayle feyodo saha ko kippuji nayi sotte keddini to na Afrique e te fikiala nyande talata ma hen ido kadi tebbito e jetebal timmode nde tawno ko Burkina Faso Kame Uganda kawrata Mali folondire e Maroc teddubi ko ni woni mbadi yewtere nde bismillah mon on calminama tedduɓe heeɗiɓe onon yeɓoɓe heɗotoɓe to karallagal to ko Sana Doumbia sawnodiri e Malang Sonko tedduɓe on calminama to gonɗon eno gonirɗon no wurni kala yontere mbeɗa wonde bangam ñamoɗo e Dieynaba Sow mi salminima Seydi Sow salmitima Oumar Mamadou Sow en calmini heɗotoɓe e daroɓe men kala sikki ala ɓe calmitima Arouna Deme ɗo bangam nano jaam ñalle ma Oumar jaam ñalle kala hettiɓe en e RFI Fulfulde ko noon en jata ha toon to Paris la France no kala yontere no gonde Yero Mangara mi salminima Yero mi salminima mi juurimama Seydi Sow ɓe jaldaɓe studio ɓe heɗotoɓe foof juurama calminama sikki ala anni a salminama tedduɓe no mbiɗen ni en kaali toɓɓe kewɗi e nder yewtere men nde kono gadorɗen tan ɗeɗo kawre ɗe ganduɗa ko kawre barrage ɗe ganduɗa nini piije ɗe puɗɗima eɗen gandi ko kippuji nayyi Afrique wonno ko Nigeria Kame Gabon Cameroun Kame Congo nde yano artuno Nigeria eɗen gandi folino Gabon ɗum koye kawre batnoɗe ñande alkames nde caggal ɗum ni ina wayno Congo kamni fooli Cameroun eɗen ɗon kawre hande noon no mbirumi joni ni ma kawral timmode wat hakkude Nigeria kam e Congo Arouna Deme e beela ko oɗo affiche coyninoɗa beela bettere waɗani e ha joni ɓeɗo hawroɓe gote mabɓe 50 folat ya taw kippuje donge goɗɗe Nigeria darade darde dariɗo nde min tam wona bettere am mboɗo fannoɓe to mboɗo sikkunoni Nigeria ma yaltu gila e adan he bettere nde wonta hakkunde Cameroun e Gabon sabu mboɗo sikki Cameroun fottono henne wonde kañum hettiri dow kono caggal ɗum ayi ari hen o Congo yalti e ɗum noon ma hollir tan wonde ko football o wonde tolni hande ala foof ɓurdo goɗɗo te so wonti piyaɗo jooɗo hay goto woppata haydara muuse mabɓe ne feewi noon kamɓe foof muuse mabɓe kono mboɗo sikki tan Cameroun naɓe no wawi wiyede hoɗɗani seeɗa sade beddoɓe hen hayre ɓe pewnitino mon moƴƴi e pettal ngal ñade hen kono noon mataw won hoɓe goppi seeɗa tan ko wiyete rigueur e nder football no waɗi hen important Yero Mangara bel kawre ɗe notima ɗo parnoɗaɗi ɗo no jironuɗa ɗen kawre baɗɗe ɗi ha e kawral baɗowal handigal eyyi mi sikku tan min ko cabbinomi ko ɗum jimi ɓaade mbeɗe anduno Nigéria kam ɓuri juute kañum fiyata Gabon hayso tawi doole ne poti seeɗa mais ko Nigéria ɓuri ɓe expérience ɓuri ɓe jour uji mawɗi nden hande so ɓe piiɓe hayso ɓe piiɓe ko prolongation wona e nder match o ko ma ɓe ɓeydaniɓe minute aji no ɓe mbawi hawde équipe Gabon goɗɗo match o noon hakkunde Cameroun kañum kam e RDC min no jiimi RDC ko waɗi ko e poule mum hakkude mum e Sénégal e fof e sa yi no Cameroun woni e yarude e nder e geɓal mum woni no ɓe totti e Angola sa yi no Cap Vert waɗi ɓe mbeɗe anduno ma muuse maɓɓe kandani kamɓe goo équipe o dariraki no foti darirede hay soɓe jogui fettoɓe mawɓe ɗiɗi ɓe ngel eltoɓe maɓɓe o kañum e gardiɗo fédération ɓe beldani hare so heewi e football tan sa renaki football leydi ndi ɗon yarate yeeso ko ɗum heeɓi Cameroun yarata caggal ɗum heeɓi Cameroun ko noon jiruɗa Dieynaba Oumar Sow Cameroun mo ganduɗa wondi guɓɓale e Cap Vert Libye Angola ronki yaltude ɗon sikki wona RDC mo ganduɗa en jiino waɗe guɓɓal mum kadi en jii hay kan ɓennuɗo jaaɗa ha demi final wona oɗon Cameroun wiyata no fewi hayso woni Cameroun ne seɓori kono mbeɗa andi kam min mbeɗa jagguno RDC ne wawi folde Cameroun saabu Cameroun wona tan caɗele kippo hay mais ko caɗele koye nder mabɓe kamɓe foof guila organisation foof en jii keblo mabɓe o mataw ni o majjirnoɓe ni ari koye taw pirtal ngal ne heddi seeɗa ko ɗum woni caɗele
Cameroun oɗo sahani wadde kamɓe ɓe ɗaminanoki ɓe ɓenna mata kay ko mbal fof waɗanoma noon ɓe dañino fof pour tan wawde ɓennoyde kono noon hunde weeli jingande ko duurtoɗo mataw Cameroun duudaki yogo e hettiyankoɓe men kadi e jiyande mumen goɗɗani eɗen noon jiyande woodi e mabɓe ɓe ganduɗa woodi ko jekkiti keɗoɗen koɓe kaali. sen garti e barrage o Cameroun kam hande o maaro ko inde nderam heddi kono e nder terrain han kadi ɓe natti hulɓinade pami Nigéria ɓe mbaɗi corrigé Gabon enen ɗamini kam final o hakkude Nigéria e RD Congo enen kam yiyande men ko Nigéria jogori gagnade. en jii hunde mawde waɗi Congo fi Cameroun e minitaji battodiɗi hunde kadi musde par ce que eɗen mbawi Cameroun ko équipe mawɗo gandaɗo e Afrique surtout noon si haalama haala coupe du monde Cameroun kadi yejjittake e waktuji ɗi gandanɗa hoorema hollori golle pattam lame kono noon hande Cameroun ko inde heddori inde mawde kono équipe mawɗo kam ala ɗum wadde heɗen mbe Nigeria kadi yo accit hakkil woto équipe aji Afrique mawɗi ɗi foof caam. ɗon ɗo Oumar Ka jofniri ɗo Oumar Ka toon to leydi Gambia Harouna waddi yo Nigéria ɗaccu haqqille woto équipe aji Afrique mawɗi ɗi fof camde 15 ɗi won jeenayo kam keeɓi tikkitaji mumen ko goto ɗaɓɓete e gonɗen kay ko yiilade sappaɓo kono hande Nigéria mataw jogui waddi yakare wonde tawno so tawi hande en ganda polowo kono so tawi Nigéria fooli ko drapeau CAF jogori nawdi to dongre wonde drapeau Afrique jogori nawdi won drapeau CAF no mbirutani mboɗo sikki noon wona hoɓe pijira saabu en goni ɗo ɓe jiiɗi yaade no fewi sono hankini wonno maɓe daroton darde wonde ɓe jalta ɓe ɓenne guila barrage arani saabu to henne soɓe jalti ɗone sa yi no pettiri kamɓe Gaboni aɗa andi Nigéria holliri wonde ne yiiti yitande yaade nde ne heewe fettoɓe mabɓe ɓe hayde ɓe kawi nde a yi neɓe beltori hen ni ɗum noon hollira tan darde wonde ɓe daari no wawi noon ɓe jalta hen weɓata e mabɓe saabu Gabon e RDC wiyete no ko équipe mawɗo no wawi tampinde ɓe seeɗa kono mboɗo sikki tan banggue favori ham Nigéria kono noon soɓe jalti ne hetti goɗɗum par ce que maɓe jaa wiide tournoi ko intercontinental o toon Harouna haade mi rokkude yero uddan men nden ɗon toɓɓere toon no jogori wade elle ko kippuji jeegom kawriyata toon o foti jaltate mabɓe no ɗum jogori wade toon équipe goto tan yaltat sabu ma goto gummiɗo Afrique woni Nigéria walla RDC wonta équipe goɗɗo no ummo Océanie équipe no ummo Asie équipe no ummo Amérique du Sud e to noon soɓe kawritini ɓen ɓe mbaɗa wayno demi final ni no diloɓe e kawra tide kawra hewɓe ɓe kawritoya final neɗɗo goto pennata ko goto tan ɗo ɗon genna walla place ni waɗa noon innira demi place pour Afrique sabu jeenayo e genna walla ma ndewa barrage ne jalta ha palasel gotel heddi toon ɗum noon wona hono weeɓe aɗa andi a fododirama ga en on goni nayi on pododiri place goto jahon to haadi gonon nayi wonɓe pododiron place goɗɗo wona hono weeɓe haɓinode darno koyɗa heɓa ticket muɗo law lawol ngol no juuti no fewi ko ɗum ɓurna laabi nayyi e laabi nayyi he ma kawa foof tigui ma kawa foof yer uddanam min ɗon an pronostic maɗa hande ngal kawral timmode hakkude RDC kam e Nigéria no jiruɗa holo yimbo cikkuɗa ɓurɗa wurnade ko Nigéria hettiɓe dow yimɓe ɓe wonto ɓe jejjid Nigéria woni ɗiɗoɓel Afrique no coupe d'Afrique oɗo ɓenni dow ha gayni koɓe jogui ko e fettoɓe mawɗe aussi menen sa ƴetti Lookman en ballon d'or Afrique ɗiɗo ɓennude ɗiɗo ko kamɓe ƴetti aɓe jogui jour uji mawɗi e équipe aji mawɗi ɗi aduna hande Ligue des champions Europe ɓurɗo nanude bituji ko kanko Victor Osimhen aɓe jogui jour uji pour ɓennude te mi sikku soɓe ɓenni barrage Afrique ko ɓuuri musde ko heddi ko Harouna wi joni ko zone Amérique latine Amérique mais ko zone CONCACAF ko zone ɓurɗo famɗude doole ko kamɓe potata ɗon sa immima ɗon Irak en ko fayi Asie en ɗeɗo fof mi sikku ko leyɗele Afrique ɗe mbawi ɓe kala jaltuɗo e barrage Afrique so tawi tan a waɗi ko Pular wiyata ko a darni koye a himmiri a ɓennat tigi a jarama ɗum noon e yero o Mangara waɗi optimiste yero kadi africaniste kadi mbaten yejjidde ɗum noon on jarama Saran Doumbia jawtene toɓɓere wonde Maroc 2025. Bienvenue à la Coupe d'Afrique des Nations de la CAF Total Energy, la CAN, Maroc 2025. Ngal gubbal be ko gubbal fettoɓe hewɓe championnat ji Afrique tawete
ɗum ina ɓuri teskinde ni e nder keppu Égypte e mo Afrique du Sud ko ɗum saabi ina hasifa ko bal Afrique tigi yiye e ngal ɗo goɓɓal kono ɗum fof e waade noon ko keppu Égypte kam ɓuri jogade doole e keppuji keddiɗi ɗi ɓe innirteɓe pharaon en suudɓe desoɓe jeeɗiɗi coupe d'Afrique ko hay keppu goto meeɗa wadde ina pada e ngoɗo folitiro waɗo woto Maroc sabu e folitiro yawtugo ngo guila e jeetaɓal timmode ɓe jooɗi keppu goɗɗo o badaɗo e ngal ɗo goɓɓal ɓe ko Afrique Sud ɓe bafana en mbaɗi ko fayidini e folitiro coupe d'Afrique to Côte d'Ivoire tawde kay ɓe jeehi ha e ɗiɗaɓal timmode kadi ɓe cuuti ko wiyete 3e place e ngol ɗo lawol mabɓe sappo e ɗiɗaɓol koɓe tawtorte folitiro kan mabɓe poɗono desowal mabɓe ɗimmal coupe d'Afrique Angola kañumni ina jeeya e keppuji poɗɗi wattede hakkille ko kamɓe gardino goɓɓal mabɓe e saaha pottite ngam yaade coupe d'Afrique woni ko wiyete qualification e folitiro yawtugo ngo gongni ɓe juuɗi koyna yaɓal timmode kono ɓe mbaɗi ko fayodini timmitinde ngal ɗo goɓɓal ɓe ko Zimbabwe diɗɗal ɓurgal famɗude sembe e ngal ɗo goɓɓal o keppu meeɗa yawtude dawal gadanal folotiro coupe d'Afrique ko noon tigi Aliou Seyni Ba holliri en wonde ko Zimbabwe ɓuri famɗude sembe e ngal ɗon diɗɗal Angola ina anda wonko waɗi ko weɗɗa Afrique du Sud e folotire wattanigo go kayni mbiɗa sikki ƴettuno ni 3e place o so en jumani ɗon Égypte sikki ala no joddi e defiwe jeeɗiɗi e no gasa taw ko kay heedi dow e diɗɗal ngal Dieynaba beela ko gon yurnito tan joguiɗani walla football kam eɗen gandi bettere serta hen hay football kam eɗen gandi bettere serta hen e waɗa surprise aji sen jii Cap Vert no waɗi Cameroun e nder groupe mum e mondial o ko nandi hen wona jii kadi joni Afrique puttokos ɗi nene ngara kono kam guɓɓal ngal sa ƴeewi ko Égypte e Afrique du Sud ɓurata rokkude favori hay so woni min kam Angola ɓuuri wattude hakkille te Angola mi sikki Égypte ɓuuri jogade chance Angola so jogori e bonnande bonnanta ko Afrique du Sud e yiyandam wadde ko Afrique du Sud foti darade darde tinde ɗum ɓurmi jaggude kono Zimbabwe kamɓe waɗi ɗum caggal seeɗa wadde an aɗa jaggi Harouna no heewi jiiri mben gara e ko yimɓeɓe miiji hen ko Afrique du Sud e Égypte goni mataw ɓuuroɓe yakrede e hettude dow eyyi sa rewi lawol football e nder Afrique hoɗum woni lawol kono noon hatta heddi bene ma daccu hen hakkille saabu ca jetti Zimbabwe titabo ƴette éliminatoire groupe mumen no wawi wiyede wonde en dañi darde wonde kono noon no Dieynaba wiri ni Afrique du Sud e Égypte keedi dow saabu Égypte hollirta dow joni e nder éliminatoire coupe du monde e éliminatoire coupe d'Afrique o foof kamɓe gardi groupe aji mabɓe ɗum noon no hollira wonde ɓeɓe ndendi ɓe kamɓe mbawi ɗumen ɓe pii hen hewɓe pigal musgal mi sikkani haɓe jaahay o groupe no wayni eɓe belsino ha wodode wodo yeso mabbe mboɗo sikki première place o Égypte o première place o tan kañum ham so tawi rewi lawol kañum hetto toon heddoto noon hakkunde Angola no mbiruden no wirini e Zimbabwe e surtout Ouzbékistan de wonko waɗi Égypte sikki hanki walla so jenge match amical kono jiiɗa mboɗo sikki coupe d'Afrique o so yonti woni fof ma dardu darde wonde saabu calcul o wonde ko sa ardima groupe ma sa je pottotaɓe aɗan ma kawroyta quart de finale en 8e de finale calcul aji no fo yawat arte e ngol saabu ɓe kawrotaɓe sa hawre équipe dariɗo no fewi no wawi ko bonnanma no moƴƴi ɗum waɗi kala gonɗo favori groupe mum tan yiiɗa jettude kala waɗal ngal mboɗo sikki noon toon ɗiɗo jaltata min ham sa mboɗo joguino kopporel mi weddotomi hen hoye Égypte e Afrique du Sud beddotomi waji ɓe dañanki ndenda wadde no waji baɗɗo ƴettuɗo oto bambou waɗi kawral Sénégal ɗamdi code 9 ko noon tigi e yeru andi kopporel gotel tan yeru sa yurnito toon ngal ɗo diɗɗal oɗo groupe B mbo mbiɗen rendi toon ko Égypte Angola Zimbabwe kamɓe Afrique du Sud e ko diɗɗal ngal ganduɗa weɓata aɗa yimɓeɓe fof cikki ko Égypte e Afrique du Sud goni yeeso ɗum kanko gonga kono Mamous e Afrique du Sud ɓaade kamɓe fof ɓe goni koye sa daari équipe uji tati ɗi ɓe goni koye worgo Afrique ko tubaɓe wiyata ko derby kamɓe ɓe goɗɗodirani Zimbabwe Angola Afrique du Sud aɓe ndendi keerol wonata ko match uji musɗi ɓaade wayta tan ko ɓe ganduɗa ɓe goni ko hedde Afrique de l'Ouest way kono so Mali fotti e Sénégal walla Sénégal fotti e Guinée walla fotti e Gambie ɓeɗon ɗum fof wiyata ko goɗɗo fiyata ɗum nden wonata match ji berɗo Afrique du Sud weɓata e mum
kono min mbeɗe nangi so tawi tan koye football haalete Afrique du Sud et Égypte kamɓe ketti dow heddiɓe ɓe hade heddiɓe ɓe ndewde hen heɗiyankoɓe men ɓe kadi woodi jiyanɗi ɗe gaddi e ngal guɓɓal be keɗonen kamɓene koɓe miiji hen garten. Oumar Mamadou Sow a salminama calmini équipe o foof Oumar Guisse Mozambique sen garti e groupe B o eɗen gandi ko Angola Égypte Zimbabwe Afrique Sud goni toon en mbawi wiide Égypte lombike 3 Afrique austral tottidiral Afrique du Sud e Angola ko match belɗo jogori wonde hakkude Égypte e Zimbabwe ɗon kam en kokki Égypte poli tokara salminama en calmini heɗiyankoɓe coftal balle kuuɓal e heɗen mbawi wi ɗo kam tawi ko gonga e ɗerol ko Égypte South Africa cikka woni Afrique du Sud ko ɓeɗo cikka kamen goni yaltoɓe haysi woni noon football kam heno waɗa ko betti ko noon woodi maɓɓe haalɓe ɗum Oumar Bassoum kame Oumar Ka e wondi Égypte rendi ɗon ko équipe uji taɗiɗe Afrique worgo woni Afrique austral sikki tan ko kamɓene ɓen worgonaɓe maɓe darno koyɗe no fewi Dieynaba Sow saabu so tawi moƴƴani e maɓɓe ha ɗiɗi hen jalti ina wayno chance uji maɓɓe e wonde équipe Afrique austral heɓo deesiwal ngal ɓeydor sattude no fewi firti tan ko ɗum weɓata haade men uddude toɓɓere nde wonata hunde weɓde wadde noon kamɓe noon moɓe daro hen darde nde ɗon ɗum ɗon foof nen ɗon kono kadi mbeɗa andi kam wiiɗeɓe tan e Égypte kam kañum koko ɓenni wadde kamɓe goto e mabɓe ma wonde maɓe jaaɗo kono Afrique du Sud dal mbeɗa sikki kañum jogori yaade ko ƴum jogori duusi Égypte bammal yor ko worgonaɓe duusi rewnaɓe ewa Égypte dege rew heedi e jongo wadde ina gasa taw ko noon yarata ƴakken ɗacci padene mboy no fulɓi torankoɓe kewi wiide ni ɗum noon yo bawɗo laaɓ ɗum mbawɗen haalde e nden ɗon toɓɓere kono en mbawa wasde memde kawre ɗe ganduɗa ko kawre cehilagal ɗe ganduɗa mbaɗi hanki tawi ko e falantere FIFA falantere windere yankore en haali ɗum nani eɗen gandi Égypte ina hawrano Ouzbékistan jagui men kam ko kippuji men mawɗi hewɓe en kam ko toƴƴaɓe woni Afrique du Ouzbékistan waɗi loggi ɗiɗi e dande Égypte Côte d'Ivoire ko Arabie Saoudite fi ɗum gotel e kool Angola kayni Argentine fi ɗum ɗiɗi e kool Ghana kayni fiyama ɗiɗi hay ndigga hakkude mum e Japon Cap-Vert kayni Iran fi ɗum Iran wona nucléaire tan jogui ndeke hayso tawi ko koole kool ɓe mbattuno ɓe jeehi faw petta Iran heeɓi 5 Cap-Vert heeɓi 4 ko Tunisie tan ɗiɓi hen yaltude e sake e fuuli Jordanie 3-2 kono noon kawral e hakkude Brésil e Sénégal ngal no sabbino no fewi saabini en keɗoto goto e hettiyankoɓe men wonko haali hen kettoɗen ko wi garten e yewtere nde voilà match amicoji ɗi e Sénégal Brésil ham vraiment omo fonno tan ɓeydude goɗɗo wona 3 an Brésil kanko o ande Afrique yanko 3-0 e omo fonno ɓeydude goɗɗo tan timmi 3-0 e so waɗa mondial 2006 kamɓe Côte d'Ivoire ɓe piiɗum ko 3-1 Côte d'Ivoire marki bi goto woni e weltade wi ko victoire del sûrement aɗa nden kalnoɓe kawre africain ko 3-0 tan Côte d'Ivoire kañum woni premier pays africain idi markude Brésil eyyi mi etaki e ƴewtindade so tawi ko tokoro Oumar Bassoum wi ko bel ko Côte d'Ivoire woni équipe Afrique idiɗo markude Brésil kono tan ko wi ko Afrique Brésil gam no yawranno équipe Afrique kono hayso tawi ɗen gandi Sénégal kam o foolinoɓe kono Harouna hanki hewɓe keeɓi bettere holko saabi yimɓe hewɓe jottorino hanki ko Sénégal folat Brésil ete alhaali o yarani noon wasde yewtade football de tolne aduna moni fof no e fiide kotto kamɓe noon ɓe ñagguno tan surtout ɓeɓe mbiyata waɗoɓe pari ɓe Brésil saare Sénégal fiinoɓe rawande 4-2 ha Sénégal fettuno ñande he noon ɗon tan ɓe danki ɓe nani ɓe ƴewani ɓe jejjiti Brésil ma Sénégal fiino jiirayo o Brésil on ɗon entraîneur gonno to wona Ancelotti saɗa yi entraîneur uji aduna hoye ɓurɓe wawde jeeya fettoɓe ɓe ne cangi Brésil o yahoma Neymar en garnan no pija no kollira koye mumen hen sahaju Brésil mo hikka o mo jiimi ham min guila ha wattindi e éliminatoire uji zone Amérique du Sud o ko Brésil joguiɗo rigueur mo ganduɗa engagement physique mo Brésil yiyeteno ko ɗum yiya e mabɓe sa ƴeewi milieu de terrain mabɓe wonɓe toon ɓe ha wayno Casimiro ne haɓateɓe goni toon sa yi défenseur uji mabɓe ɗi hannde kay pettude bal yahi touche walla corner hankadi wayno nanude bal coupe du monde ni ɗum hollirtu darde wonde ɓe daari ɓe garno ho yoptade
hoɓe piyano hon sabu leyɗe Afrique meeɗano hawde Brésil Sénégal hanki hayndi wonde Kalidou Koulibaly no fettebal omo ganduɗa ko Vinicius ruttini kono o welti o weltare no mbiɗa ni ɓe mbaɗi jubile firtigo ɗo ɓe pawnoɗo kawral ngal wona match amical kunde pijirloji fewnitade tan ni kamɓe wano hono ɓe goni he match coupe du monde yer holko saabi Brésil hangi jogui ngal jaɓɓal en jii premier mi-temps o no ɗum yaari ni woni dawal gaddanal ngal mani mbiya ngal kawral kam wona tan cehilagal mais hal fawti hen kadi e stade o heew yimɓe eɗen gandi anglais naɓe kam ko yiɗɓi latta ballon feewi kono kawral ngal hanki won alir goɗɗo mo jogui o wona sehilagal aɗa andi sa fi neɗɗo ɓe beddidi laaɓi ɗiɗi ɓe mbaɗi goto match nil goɗɗo Sénégal fiiɓe hande o ɓe jiɗi ko hollude aɓen garta e doole pinoɓe ɓe fof maɓe jofto mais noon ko erreur mo Sénégal waɗi ɓe juumi ɗon neɗɗo sa fi ɗum woni équipe mawɗo so wi arti mbeɗe fijira min fijani komin ardi ma min fima law gotal fat ha mo wuuri walla ha ɗo e duuɓi ɗiɗo ha e duuɓi tati a arti kanko o pari an a parani fettoɓe ɓe joguinoɗa ɓe duuɓi ɗiɗi caggal hande duuɓi maɓe ɓuuri yaade yeeso sa daari hanki Sadio Mané e nder terre o aɗa andi hayso naywani kam o woɗɗani ɗon ko wawno ko o natti wawde ɗum eno Esteban en Esteban joyi ko duuɓi 17 ko cukalel kanko marki bit gadano ɓeɗon hande Mateus Cunha ɓe João Pedro sukaɓe ɓeɗon Brésil ɓe jogui hande no fettatno Sénégal duuɓi ɗiɗi caggal wona ɓeɗon jogino ɗum noon kamɓe ɓe pari ɓe ngari ɓe jaɓɓi e dow men ɓe pi men ko muusi ɗum noon ma tax kamɓe kadi ɓe ganda no wuuri sa fittiti e équipe mawɗo a fi ɗum otto jaɓ ittide ɗum ɓaade arata ko pour yoftade tigi eɗen gandi girñitande mawɗo e nde sukude wona gotum Dieynaba waktuji ɗi no dogo dartaki mi ɗawatmo konngol e nden ɗon toɓɓere mi natnuma tan e kawre ɗe ganduɗa ko latta ballon pottital winderiyankewal kadi won coupe du monde U17 gonde fijeji toon to Qatar eɗen gandi ko kippuji jeetati Afrique jahino e 16e de finale woni 16 timmode kono hande ɗo kalaten ko nayyi tan keddi hen ɗin nayyi goni Burkina Faso Ouganda d'ailleurs que ɗen kawre ɗiɗi pottat ɗin kippuji Maroc e Mali kadi kawro firti tan ko Afrique so tawi e ñalande talata nde ɓenni sabu ko ñanen kawre ɗe mbaɗat ko ɗiɗi kippuji ɗiɗi tan latoto heddadi toon goɗɗi ɗi fof wona Tunisie en wona Afrique du Sud Sénégal mbo Ouganda fooli Burkina ciftinde ko Allemagne ɓe pooli Maroc fooli ko Amérique Mali fooli e Zimbabwe Zambie beela ko ngoɗo yeeso coyninoɗa walla aɗa sikkinoma hoɓe maɓɓe jah kono kadi pottital ɗiɗo Afrique naaɓe e nder alhaali o kadi wemnata gueɗɗe min mbiɗa sikki o mbaɗi ko yawnaki kono mbiɗa sikki o ɓeydi aynude ɗum ko ni ko pottiti Afrique naaɓe pottat sa ƴeewi Sénégal Ouganda ƴeewi pottiti mbaɗo ɗe mataw wona cokkiɗi wajibi mo mbaɗi ko alhaali fiiji ngo windori noon gueɗe ɗe jaari noon mbiɗa sikki somi juumani gueɗe ɗe jaari noon wadde noon ko mbiɗa sikki yawnaki saabu kamɓe ɓe jeehi 16e de finale hande en jii darde Maroc tan en jii janoɗo ha wone damal ne wadda yaltude en jii nde ummotinde ene natte e compétition sababu ni bituji mum sappo e jeegom bi e nde arde hanki fooli wadde a yi kadi Mali kañum darde dari toon wadde noon mbeɗa sikki ɓe bettani ɓe mbaɗani wiyata ko to wiyata ko décevoir ne seɓori kam ten ɗamina wode goɗɗo eɗen fewi ɓe bettani yurnidema en Harouna secondaji 15 mboɗo sikki tan Afrique waɗa désavantage he wiyete farayse o saabu sa yi nde Sénégal e Ouganda kawri nde équipe Afrique goto yani hande Zambie hadi nde hawre Mali nde équipe Afrique yani ɗone ma équipe goɗɗo yan saabu Ouganda e Burkina ma wot keddiɗo e damal sa yi hadi Mali e Maroc ma wot keddiɗo te sa jetti ɗi nayo Burkina Mali e Maroc équipe aji ganda no yahora goddoya hay Sénégal no yahor no woddoya hen ɗum noon formule o mi anda no yaari foof kono ham wona hono waɗi avantage wona ko moƴƴi Afrique yero Mangara secondaji sappo dokkat mami no yurnita ngo mbatta e ɗum anne bon kono équipe aji Afrique ɗi pottitani min mbeɗe welti hen ko min Harouna no min jiirani wona goto ɓaade ma wot équipe Afrique kam jaaɗo e goɗɗo parti o par ce que kamɓe fof soɓe pottani aɓe mbawi jooɗade kamɓe fof ko noon ɗum noon a jarama tedduɓe ko ɗo kaddeten Saran Doumbia ane Malang Sonko juuɗe moon funnama tedduɓe adi men ko yontere fande soɓe no haaji